الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك، ونستعيذك من الشر ما أعاذك منه عبدك نبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين. اللهم لا تدمي فينا عدوا ولا حاسدا. اللهم آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnan en fottugol bimbi ɗo, wondude e cellal, e hettare, e gomɗinal. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duumina ɗo. En toro mo yo wone yettugol mo e jarnugol mo batte ɗi nemaji ɗo. En toro mo kanko subhanahu wa ta'ala yo dandu en gollitirgol ɗi nemaji ɗo, ko e hoore ko añi e ko lorata en. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɓe no nawni, julɓe heferaɓe, yo Allah ndikkin ɓe. Julɓe ɓen, yo Allah waɗan ɓe montir ɗum bakkatu, ɓantir ɗum darajaji. Yo Allah wonu ɓe muññagol on ko jaribi ɓe non. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala feƴƴin ɓe, julɓe fof, yo Allah naada ɓe aljanna. Tentini marɓe haqqeji hoore men ɓe. Ɗum ko mawɓe men ɓen, e karamokoɓe men ɓen, e kala moƴƴiɓe men. Ɓen ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah naada ɓe aljannatul firdaus to wuɗɗen. Ɓen toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala taw no jogii ande e ɓitte sonja, ka ɓeynguure, ka jawle, ka dewle, ka dambe, ka hoddigal, ka wonunde. Ɗen toro Allah so yo Allah ittan ɓe ɓittendeji ɗin. Yo Allah ittan ɓe sonja. Yo Allah waɗan ɓe newende. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wonu ɓe muññagol yekkun ko jaribiɓe ɗon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yo taw kala ko ɓe sonji ɗon, yo sabu ko taw ko fii ko montirano ɓe bakkatuji, ko newindira ɓe naatugo aljanna. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe men ɓe wuurduɗen ɓen, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Enen ka yo Allah junnu balɗe men ɗe wonde maɓɓe. Yo Allah okkoren ko dagi ko fawtore mawɓe men. Yo Allah okkoren jikkuji moƴƴi e neediji moƴƴi no wondiren e mawɓe men. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu gurdam maɓɓe ɗen e gurdam meɗen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en barkiji maɓɓe e du'aji maɓɓe. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala fay e men ɓe, tawɓe hino feewi ɓe, yo Allah ñiiɓi ɓe e peewal ngal. Tawɓe hino seli, no ooñi ɓe, yo Allah artir ɓe, yo Allah feewnu ɓe. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu fay e men ɓe hara ko ardotoɓe, ko feewɓe. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala yo junnu balɗe maɓɓe ɗen, o junna balɗe men ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo junnu balɗe men ɓen haa o waɗa Allah okka en ko moƴƴereji ko yuri fay men ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yo fay men ɓen waw en dankade enen kadi. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala kanka yo okku en ko dagi ko fawtore fay men ɓen. Yo okku en jikkuji moƴƴi e waajuji moƴƴi ko yiri en ne'ira fay men ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi fay ɓe yo Allah okku ɓe du'aji men en e barkiji men ɗen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo taw ko hande men on ɓuri moƴƴude e di hanki men on. Yo taw ko janngo men on ɓurta moƴƴude e di hande men. Ɗen torimo yo okku en gurdam juutuɗam wondude e golleji moƴƴi e battane moƴƴe. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo newinan en. Yo Allah ittan sattede kala sattiraɗo. Inchallah, ara hande ko fii qissa Annabi Ibrahima yewtere ɗen ɗo. Kono hara en wawata yewde ɗum e ñallal gotal ma ba ɗiɗi. Ko qissa tawayɗo on ɗon du'a dartede sowno sowno. Ko waaju molanaɗo qissa Annabi Ibrahima. Haray no gelorɗen non, si tawi ka moƴƴugol, si sallallahu alaihi wasallam, haray ko Annabi Ibrahima hikki ɗon. Si feƴƴi Nelaaɗo sallam, haray ko Annabi Ibrahima. Go'o. Ɗiɗi, telemma Annabi Ibrahima woni baaba men tataɓo on. Si ko baaba Adama, Annabi Nuh, jooni non Annabi Ibrahima. Ko non jooma gandal ɓen waɗiri. Haray qissa Annabi Ibrahima on, en fof ɗum duwa wattande ila makko, taskoo mo. Tentini kala tawɗo no jogii mawɓe. Hara kadi mo mari ɓiɓɓe. Qissa Annabi Ibrahima on, Allah jonni mo ɗon, ka nder qissa Annabi Ibrahima ɗon. Ko honno o wondirta e mawɓe makko ɓen? Ko honno o ne'irta fayɓe makko ɓen? E nder on qissa ɗon en janngay ɗum. Si feƴƴi ɗon ngu jamaanu ngu wuuruɗen ɗo, ka tawata ɓoylaare e ooñaare no woodi, ko tawata enen mawɓe men ma nanoki. Est-ce que Allah hino wooda ka alaa? Hannde ɗen anndi ko ko fayɓe wiyetee no janneede ka université ji ma sukaaɓe. Buy enen fewndo men no woodunoo ko en lannditatanooka haa hannde. Haa hannde en meetaa lanndaade si Allah no woodi, ma Allah ko njelo. Kono hannde en wuuri e jamaanu ko goɗɗum goo yimɓe jannetee ka lekkolji. Ɗum ɗo, min o wonɗo wolde ɗo, miɗo jeyaa e jannaaɗo piiji goo ka lekkolji. Aray telen Amérique, États-Unis ɗo ti janngi ɗum. Tawata na julɓe janni on tigi. Miɗo anndi fayɓe men buy no rewde e mum. Lekkolji ka on tigi janngi. Haa tawi hay fayɓe goo, ɓe tawa noon tigi janngi ɗo ngacciti neeɓi, fayɓe ɓiɓɓe karamokooɓe hooloraaɓe ka leydi men. Wallahi fii ɓe jannaa toon, ɓe questionna piiji goo ka diina men. Wallahi tawa no yurmi. Ko ɗum waɗi haray qissa Annabi Ibrahima on no ñawndana en ɗin problème ji. Ko ko wiyetee les athées Allah, ma athéisme ko anglais, atheist. Ara haa yewten ɓe existentialiste. Hi, ɓeeɗo fof Jean-Paul Sartre. Telema qissa Annabi Ibrahima, waɗi sila wolde fii ɓeeɗo, parce que ɓe ukkiti ka qissa Annabi Ibrahima. Ko waɗi si aray, inchallah, yewtere nden en continue heen ñande goo. Tawi kadi donkin fewndike fii o waɗugol layya. Ko ɗum waɗi qissa Annabi Ibrahima ko mo lannata. Kala ka nanngirɗaa, ko honno wondirta e mawɓe ma, ko honno ɓiɓɓe ma ɓen, honno wondirta e ɓiɓɓe ma ɓen, ko honno goɗɗo mo hoolaaki Allah, ɗi fof. Ɗen anndi wano socialiste ɓen, wano wiyeteeɗo Karl Marx, on ko innayno "Religion is the opiate", ma "the opium of the masses". O inna diina, ɗum yani ko droguir ɗum tun général public on, ɓe annda e fulɓe ɓen. Yani ɗum développata. Ko majjinir ɗum, yani ko lo'inir ɗum yimɓe. O wiyeteeɗo socialiste Karl Marx, Allemagne on. Tawata kadi mo base kadi ko économie kadi. Ko ɗum waɗi haray no moƴƴi e janngo qissa Annabi Ibrahima. Ndaaren, est-ce que ɗum ko goonga makko haa ko fenaande? Haray jama on no falja, diina l'islam ko no serti diinaaji ɗi fof. Ɗi fof. Woɓɓe maɓɓe wowlano piiji, parce que ko diinaaji maɓɓe ɗi ɓe anndi. Diinaaji maɓɓe ɗin haray ko ɗin piiji wi'i. Kono l'islam on hara ko contrairement few ko ɓe woltanno. E raɓɓini to tolen ka qissa Annabi Ibrahima ka histoire maɓɓe, toujours wano Qur'an on, anndi Qur'an on hewata yetta ko ɗen kaari ko ɓiɗɗo kaari, ko origine ɗo janɗi. Qur'an on kañum ko yetta on qissa en direct, ko nafitorta nder ton kon. Kañum yetta en ko ɓiɗɗo kaari, ɓiɗɗo kaari. Qur'an o wolanta, parce que alaa nafoore moƴƴa. Qur'an on yetta ko e ndi leydi ɗo jeeno, alaa nafoore moƴƴa. Parce que ɗin piiji changé. No woodi leyɗeele goo, hannde na ko ɗe wiyeteno ɓaawo ɗo, na noon ɗe wiyetee. Woɓɓe kadi changé inɗe mum, e yettooji mum. Kono l'islam on kañum wola tun innde nden, wola histoire on fii en nafitor. Kono ɗo Annabi Ibrahima, ɗen anndi wano tippude e Qur'an on, ɓe inna baay maɓɓe ko Azara. So en ndaari Qur'an o wii kon, no woodi ko goɗɗum goo wola kadi, inchallah, kono alaa, haray ko faameten Annabi Ibrahima, baay makko, o mo Qur'an wii ɗo ko Azar, maa ko bappa makko, no gasara ko jammoore ni kadi, parce que no goɗɗum ko ɓe inni. O ɗo ko keefeero, kono na keefeero simple tun. Ko keefeero tawaynooɗo hino nafitorde diina kan. Ko moƴƴinaynooɗo allaaji ɗi yeeya. O yii no woodi, so tawii min mi yeddu tun, kono mi alaa heɓde bénéfice e nder mum, hara no serti. Piiji goo kala ka marɗa economic benefit, hara ɗa mari ton intérêt économie. Si nden non huunde harmi, ka ran accitirta nde an. Si tawi non alaa intérêt économie, wondara no weli accitugol. Jooni non oo ɗo Azar kanko, naa ko yeddi Allah ko ɗum, naa ko rewata sanamu kon, ko mecce makko kadi moƴƴingol ɗi sanamuuji ɗon. Jooni non woni Annabi Ibrahima kamɓe wondi. Annabi Ibrahima o ɗo, haray ko o wonno ko paykun, e nder o famille nantuɗo innde ɗo, ɓay en anndi o ɗo ko moƴƴinoowo sanamuuji. En anndi mo jogii place tiiɗo ka société, fof no teddini mo haray, no yiɗi mo. Ɗiɗi, kan kadi mo mari goɗɗum, ɓay mo moƴƴinde ko yimɓe hatonjini kon. Holli ko e famille kelɗuɗo Annabi Ibrahima yalti telen ka aduna. Go'o. Jooni non Annabi Ibrahima ila ko woni payko wattani ila. e ɗi majjireji ko yimɓe makko ɓen jokki. Himo reeni ɗum, mo ndaarata ɗum façon ko ɓe inata, ɓe rewa ɗo sanamuuru hannde, ɓe waɗa piiji bonɗi. Annabi Ibrahima no ndaara ɗi piiji, no taska ɗi ila ko ɓe woni paykun. Ko Allah noon yeeti en ngo e Annabi Ibrahima kanko, Allah waɗimo ko paykun feewkun. Ila ko woni paykun ɗon, ko Allah yeeti en ɗum, ko paykun feewkun. Inchallah, en adda e aaje Qur'an en. Kono en yahay taw en raɓɓininta tun seeɗa. En adda e daliluji ɗin, seeɗa Allah yeɗɗon ila ko woni paykun. Ko Allah ini min okkimo peewal makko ngal. Min okkimo gandal ila ko woni paykun ɗon kanko. Donc, Annabi Ibrahima wondi ɗon e on ɗon baami makko, woɓɓe ina ko bappa makko woni ɗo moƴƴinde sanamuuji. Ɓe wondi ya kanko e nder Ibrahima remarque on. Tawi ɗi sanamuuji ɗi nafata, ɗi lorata. O fuɗɗi ɓe confrontude. Darangol ina heewi ko ko woni o rewde ɗo nafata. Ɗum ɗo nafata, lorata. Kono o gollitirta o hakkille, hollugol ɓe ko sama kala ɓe jokki. Ɗum ɗo kala noddanowo diina Islam kan a ƴoƴi, a wona ƴoƴi ɗo. Ɗum ɗo kadi holli ko ɓe fenata l'Islam e diinaji ɗin gootu na gootu. L'Islam kañum a raisonay. No mari ko wiyetee reasoning. Adda exemple ji fewɗi, landoɗa lande. No woodi ko ya hoolo, ko ya gomɗin. Na il faut faama hunde si gomɗina. Kono fii a gomɗini, hatta landoɗa lande, fii ya ɓurtu faamude. Ɗum no jeeya qissa Annabi Ibrahima ɗo. Ɗa wawi landade piiji ɓuyɗo newnana. Kono fii a faamaali jaabangol, hatta gomɗina, kono ɗa mari droit landagol. Ɗa mari droit taskagol univers o. Windere nden. Taskoɗa nde, ndaara kammu ngun, ndaara ndiyan ɗan, ndaara bani Adama. Taskoɗa, goltira hakkille ma ɗen. Ɗa mari kadi, ɗum kadi, ɗa mari kadi, l'Islam no jonnuma, na ko tawɗa yimɓe no ɗo watta. Fii soro ma taw ɓe waɗe, patti ma en no wadde, ndene ma en no wadde. Inna ko ya jokkuɓe. Ɓura noon na ɗum inno. L'Islam on na wi'en, l'Islam no wi'i en goltiri hakkille. Ko ɗum ɓe annda, ɓen sikka noon, diina men kam no wayno chrétien ɓen, ko ya gomɗin tun. Ma no wayno judaïsme, ko ya gomɗin tun. Ma Buddha, na ya lando, na ya question, he si fewa. Hi? L'Islam on kañum wola ɗum. Donc, Annabi Ibrahima, o fuɗɗi ɓe addande exemple taw, seeɗa seeɗa. O inni ene, ɗi sanamuji ɗo ɗi nafata, ɗi lorata. Ɓe inni, "He, pay ko watta yila nan. Accu ɗum, ta ukkoy ɗum. Minen ko ni min tewori mawɓe amen ɓe." Joni nun o inni, "Ok, gasi joni." Kanko e Annabi Ibrahima, o gollitiri hakkille. Hollugo ɓe nafata. O suɓi ko ɓuri wonde ɗin sanamuji ɗon important. Ko ɓe fof ko ɓe yiyata. O suɓi on nun hoodere, o ndaari. O inni, "Joni min na ɗum ɗo mi rewata. Na ɗi sanamuji ɗi mi wawata dampude piya ɗo. Mi reway hoodere. Nden ɗon nde yonnanta lan, hinde jalbi, nde laɓa. Ko dow mi hewtande." O inni kanko joni na ɗum ɗo. Koko ɓuri ɗum ɗo o rewata. O inni ko nde hoodere ɗo o rewata. Ɗen andi probléme ko hoodere. Jemma hara ɗe rende. Si weeti ara ɗe yeyi. Jemma on fof o inni ko nde hoodere ɗo o rewata. Weeti bimbi o ɗaɓɓiti hoodere nde o yiyande. O inni, "Yo," o inni ɗo moƴƴaali. Si Allah walla lan, so tawi ayi o addi kadi Allah ɗon. O inni nde hoodere ɗo, so tawi nde mutay, min mi faalaka ko mutata. Saka on Allah mo mi rewata on, ko sa Allah mo hara mo ɗon. Na maayowo, na weeleteɗo, na ronkowo. Sen ndaari on ko Bible, chrétien ɓe, no ɓe sifori Allah maɓɓe on, ɓe inna o ñaamay, o wulla, o yahay kawrugo. Mijite ɗum, ɗum ko Allah non. Ɓe inni kadi o maayi. Ɗo Annabi Ibrahima kisan addi raisonning, o inni ɓay tun hoodere nden nde mutay. Wonde ara nde ala ɗon, ala nde rewde. Hikkitoy ɗon kadi o yi lewru nun, lewru no jalbi, o inni, moodi, o inni moodi, ndu lewru no jalbi, hindu laɓa. Ɗen andi kadi lewru nun kadi no mari nafoore. Ɓay yonnanto yimɓe. Hino jogii ngari, o inni ko ndu ɗo rewata. O inni e ndu lewru ɗo. Ɗen andi Allah on kadi weetay tun lewru numuta. O inni, "Yo, ɗum ɗo moƴƴaali." Ndaare ko mi faala ɓaɗa sila wolde ɗum ɗo. Julɗo a raisonné, a adda hakkille, na sifa ko ɓe inta kon. Enen julɓe, a gollitira hakkille, adda exemple ji, fewna, nde ɗa waajo fa e maɓɓe, nde ɗa waajo si e maɓɓe, ko yo hakkille ɗen golli, ko ɗum Allah yamiri en. Ko Allah wi en ko en taskito, yo ndaaru piiji ɗin. Maande ko wiyetee mo wooda. Lewru ndun muti. Feƴƴe ɗon o ini ko nange joni. Par ce que ɗum ɗa fof ko wonno yaltirde jemma, o ƴetti ko yaltirde ñalawma kon. Nange nge jalbi sal. Kawon tigi woni wo e nder aduna o. Hino mari kadi nafoore. Jalbirana yimɓe no mari nafooreji ɓuri ɗum. Telen énergie kono enen woola ko feewi kon ko tawata won ɗo no andi ɗum ɗo. Hi? Tun kadi niɓɓoy tul nange muti. Kono ko nange yalti o ni nge ɗo no jalbi, hinge janɗi. Nge ɗo mi rewata. Nge, joni noon e andi nange ngen, e sanamuuru leggal settangal ɗum fotta. Ko ɗum so suɓan ɗin piiji ɗon. Nange mutoy tun o inni, "E, awa ɗo noon." Joni hatti, o inni, "La in lam yahdini rabbi," si tawi Allah fewnali lan, hi, joomi am, "la akunanna min al qawmi dallin," mi jeeyete majjuɓe. Exemple, o inni si tawi Allah, ay o addi Allah nder ton, so tawi Allah fewnali lan tun mi jeeyete majjuɓe. O yi, o heɓindiri am ɓe ko ɓuri ko ɓe rewata kon. Ndaarugol si ɓe faamay. Kono fii on ɗum, ɓe nganndi no woodi ɓe faamata. Ngal ittiɗaa o, ɓe faamata tun. O gerde maɓɓe ɗon haa o tawi ɓee ɗo, ɓee ɗo alaa e faamude. Haa ɓe fuɗɗii mo sonjugol. Ɓe na, "Hey, paykun accay go, minen ko ni men tawde mawɓe amen ɓen. Ɗii ɗo ɗi nafay, ɗi lorray, ko ni." Haa o kanko tigi o inni ɓe ne, "Atuhajjuni fillahi wa qad hadan." On wenjay lan, telen ma Allah, o fewni lan. Hi? Min mi hulata o ko on no e sirku ɗo. Mi hula ɗi sanamuuji mon ɗo. Hay fus. Si Allah muuya ɗi watta lan hay fuy. On faami? O inni kono ko heɓi on, on calculta. Ko on no hulirton koye sana mon ɗo. Ok. Ko hollugol julɗo, a gollitiray hakkille ma ɗen e sariyaaji. Hi? Jooni non, ari non haa tawi problème mo Annabi Ibrahima jogii on, ko baabe makko ti, maa ko bappa makko. On ɗon ko hooloraaɗo, ko moƴƴinoowo allaaji ɗin, ko teddinaaɗo. Jooni non ɓe wondi, tawi ko ɗo golle ɗen heɓi. Jooni no ndu woodi ko duwaɗen janngude e nder ɗum ɗo, taw Annabi Ibrahima ko seeɗa seeɗa o fuɗɗori. O inni, "Ko honɗi sanamuuji ɗi rewton ɗo?" I? Annabi Ibrahima inni baabe makko, ima, "Ko honɗum ɗi sanamuuji ɗo? Ma hazihi tamasilu allati antum laha akifun." Ko honɗum woni sanamuuji ɗi won ɗon e ufinanaade mum ɗo? Ɓe inni, "Qalu wajadna abidin." Minen de min taw mawɓe amen ɓe no rewude ɗi. Holli enen l'islam na a rawnata piiji ɗi fof e mawɓe maɓɓe. Si ɓe jokkuno piiji yaaloyɗi, na e jokkuɗi. Si ko julɓe, torɗa Allah subhanahu wa ta'ala fewnu ɓe, yaafo ɓe. Ko ɗum watta. An tami ko mi tawri mawɓe amen o mbaɗay. Na gonga non. Na ko torɗo ɓe ko fof watten. En tawno ɓe ka fulawa ɓe muññi, ɓe jokki gesum maɓɓe, awa en jemminaaɓe ɗon. Haɗi wonen Musa, haɗi wonen ka fulawa jokken gesum kon. Kono anndi ko ɓuri her kon. Hannde dalinora e mawɓe ɓen, hara na soɓe on ɓe ko piiji boneeji goo ma ɗi feewa ɓe no menen ko ɗumen tawi mawɓe ɓen. Na moƴƴere jikku ndin, na hoorugol balɗe ɗuɗɗe, na waɗugol sadaka, na ɗum ɗo goy. Ɓurɓen si mantori hannde mawɓe men, a ndaarata ko piiji bonɗi ɓe jokki, ɓe na menen ko menen woni ɓiɓɓe imaamu ɓen, ko menen woni ɓiɓɓe salli ɓen. Hara na goonga ɓe woni. Hara baabe maɓɓe ma salli ɓe na ɗum waɗayno, konko ɓe jokki ɗo. Ana ɓe inni menen, ko ni men tawri mawɓe amen ɓe no rewa ɗey. Hi? Annabi Ibrahima inni, "He, ono ma fof majji." Ɓe inni, "Ene Ibrahima taw, ko soobe wonɗa ka a fijay woni? Hi? Ka ko canti wonɗa? Menen ɗo fof, e ko mawɓe amen jokkuno." O inni ɓe, "Hey, jooma mon, ko o taguɗo kammuli ɗin e leydi ɗin. Taskiten ɗo. Est-ce que ngu kammu ɗo e ɗi sanamuuji ɗi settoton ɗo no fota? Est-ce que ndi leydi ɗo, leydi ka leɗɗe ɗe fuɗi ɗon, ɗiya leɗɗe settoton waɗa sanamu? Est-ce que ndi taguɗo ndi leydi ɗo, e ɗe sanamuuji ɗi wonno ɗo no fota?" Ɗo kadi haa jooni, ɓe jaɓaali gomɗinde. Kono wiɗen problème on, baabe makko mo ɓuri mo monanaade. O wiyeteeɗo Azar, ma bappa makko, monanii mo non. On ɗon, o inni Ibrahima, a jaasini lan. Problème ji ma ɗi ɗuuɗi. Ko an ɓiɗɗo an o woni e sonjude, min ko ɗum ɗo mi hollori, ko ɗum ɗo mi rewata kadi. I? Kono ndaare non, ko duwaɗen janngude e qissa Annabi Ibrahima on jooni. Ɓay tawi jooni kanko e baabe makko ukkodiri. Ɓay, kono Annabi Ibrahima fuɗɗori ko, "Ya abati," ko an yo baaba. Konngol teddungal. Ko Arabu, "Ya abati," haray ko yurmeende. Hi? O fuɗɗi waajaade baabe makko. Ɗo ko faalde wolde. Ko adii kon, attoɗe waajoɗe siɓɓe men ɓen. Neene men e baabe men. Nela sallam, nela cippirno, nde cippinno o aya Qur'an o, "Wa anzir ashirataka al aqrabina." Njertin gorol ma hiɓɓuɓe ɓen. Nela o noddi siɓɓe maɓɓe, ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe waaji ɓe. Enen kadi, ɗo en moƴƴo e ka yaasi, telen hara ko diina kan, waajoɗen ɓeynguure. Ɓeyngu, ɓiɗɗo, moodi, neene, ɓe wonduɗen ɓen. Baaba, bappa, yaay, ɓe ɗon. Waɗa e nun taw. Ko ɗum Allah yeeti en ɗo. Ko ɗum Annabi Ibrahima waɗi. Haa Allah addi exemple o ni, nde hettoɗen, miijitoɗen fii Ibrahima. Allah daali, "Wazkur fil kitabi Ibrahim." Janto, annditu Annabi Ibrahima. "Innahu kana siddiqan nabiyya." Ko o goonguɗo annabaajo. Ndaare qualité ji. Neɗɗo goonguɗo. Hooli o, kuuɗe makko ɗen ko goonga. Konnguɗi makko ɗin ko goonga, ko annabaajo kadi. Ko on wanno, ko on nafoore en annditu fii Annabi Ibrahima. Allah daali, ko on ɗum rewanta, yaafe hannde système o mi sikki no woni slow. Haray no wadde kuppa yaha ara o yaafoto. Ko on ɗum rewanta ko nanata, yi'ata, hara nafataama. Ndaare, Annabi Ibrahima no raisonnude makko, no ardinde hakkille. Sa yiɗi a diineji, wona o Karl Marx o inni ka diina ɗo ko opium, yani ko sterilizing hakkille yimɓe, i? O annda l'islam woni. L'islam no wi ko ya raisonne. Oy Annabi Ibrahima faala yo baa makko miijito moƴƴa ka hakkilla. Ko on ɗum rewanta ko nafata lorata. O haɗal ɗon. O inni nafata ma e fus. O haɗal ɗon. O inni, "Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika." Baba, ko an de heɓinmi. Ko an ne'imi, ko an fawtila. Kono noon andu mi heɓi gandal ngal a heɓali. Ɗo kadi ɗen inna mawɓe ɓen, na ɓe sikku woni ɓe ɓuri ande fayɓe ɓen. Ko noon Allah waɗiri. Par ce que buy ndaara e fii no heccondi ɗum sika kañum no andi fof. On tigi wattana ila. Fulɓe nginnay feere no ha sari. Njano imminay, pay ko imminay. Donc, fayɓe no wawi ande ɓura mawɓe ɓen kadi. Ɗo, o inni, "Baba, min de mi heɓi gandal ngal a heɓali." Kono ko teddungal, "Ya abati," konngol Arabu, "Inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik." Min mi heɓi gandal ngal a heɓali. "Fattabi'ni ahdika siratan sawiya." Jokkan, mi fewne lawol moƴƴol ngol. Joni o continue noon. O inni ko an yo baba ta rew. Kono kadi teddungal ngal, toujours yo bawi makko watta yila, o addi, o inni, o addi konngol Ar-Rahman. I? O inni, "Inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya." O seytane jo, o laatina ko wonande ma hinnorankejo, wonande yurmeteɗo on. Yurmeteɗo kefere e julɗo, yurmeteɗo fof ka aduna ɗo. Seytane dey laatino ko no bewani on ɗon, no yeddude on ɗon. Ayi mo waajade bawi makko, e hoore teddungal, e hoore nedi. Ni? O haɗal ɗon. Ɗen anndi fof yiɗa bawi men maayo heege, yiɗa e maayo tampere. Astaghfirullah, kan seɗe miijanoɓe naata mo yiite. En yiɗa hay fof so min mawɓe men ɓen ɗon. Kala ko woni négatif, ko boni, en yiɗa yo hawre mawɓe men. Kono noon kam fii yiite ngen. Nden faala en naati aljana. O inni, "Inni akhafu an yamassaka, adhabun min arrahmani fatakuna lishaytani waliya." Ndaare mo firtata konngol Arrahman, yurmede. Jooma yurmede, hinnarankeje, yurmeteɗo kefere julɗo, yurmeteɗo fof ka hoore leydi ɗo. O firiti ngo konngol ɗon kadi. Ɗum ɗo fof ko attirgol attention mbawi mo. O inni, "Baba, miɗo hulude wata lette iwru e Allah. Miɗo huli kadi wata jokku seytane, har ko an seytane woni kamarati, kono woni weldi." Ɗen anndi ko ɗum Allah wi. Mo, kala rewɗo, kala yedduɗo Allah hara o rewi seytane. Kala yedduɗo Allah hara weldi e seytane. Seytane me ta weldude, ko yayri tun Allah, hara heɓi giɗo, hara woni giɗo. Bawi makko waɗira ko mawɓe buy andi kon. En nene Ibrahima, ko diina. Yo wonoya dumunde, dumunde ɗo e artu. Donc, kono ndaare Annabi Ibrahima ko wi, fii kala bawi ma o kammani mo, inni waray mo, inni lorray mo. Kono woni, qala wi, "Salamun alayka." Kisiye woni e ma baba. "Sa astaghfiru laka rabbi." Min dey, mi toroto e joomi am yaafuma. Ɗum ɗo ko bawi makko moƴƴinowo sanamuji ni, lettowo sanamuji. Bawi makko wonɗo mo e lorude. Bawi makko wonɗo seefu bandi on. Kono o inni, "Baba, mi toronto mo yo Allah yaafuma." Ko woni noon Allah, min Allah ko yurmeteɗo ɗam. Joni noon ko wonno enen mawɓe men, ɓe falje tun falje ko, en taw ko ɓe julɓe. Ɓe toɓɓani en, hi? Ɓe yeetiki en, ɓe janni en yero ɓe mari feere kon. Ɓe yeetiki en ɗum ɗo no boni, ɗum ɗo no moƴƴi. Ara wikko mawɓe mum ɓen. Wikko si, ɗum ko faljere, ɗum na famuno. Ɓay tun Allah waɗi a heɓoyi, a fuɗɗori basiñiɗi, a heɓoyi to goɗɗum. Ar no wallitoɗa ɓe wallunoɓe ma andu Allah. Par ce que ko ɓayɗa jogino kun ɗon, si heɓuɗa no ɓe ɓeytira ɗum ɗa. Subhanallah. Kono hande buy no fajiri ngon sengo ɗo. Faljere kay nde woɓɓe goo jogii nden hande. Buy, min si mi jonnama ɗo lettre français mi wata janngude. Min no. Min si mi joniɗa goɗɗo goo janngandira, min no. Amma e maɓɓe wallima. Hi? Onon ɓe naatno l'école. Min baɓe ngal naatano l'école. Subhanallah. Ko moƴƴere hanno ɓe naatami l'école. Ɗum ko kamɓe ko non gandal maɓɓe ngal fotuno. No gasa kadi buy janngunoɓe ɗin duuɓi nafano. Ko lorrunoɓe kamɓe ko ɗum wattano ila. Haray na bone hanno ɓe naatami. Ko moƴƴere ɓe anni anni ɗon. Enen buy hande ko felugol mawɓe mumen tun. Ɓe wanna lan ɗum ɗo, ɓe janna lan ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo tun. Wallahi ɓe ne'ima an ko ɓe ne'e kat, ko tere ma ɗen ɓe ne'i. E hakkille na, ɗe, na bindi ɗin ɓe jannuma. Par ce que buy no janngi bindi ɗin goltirali. Hi? Joni ɗo ko paykun ni woni wolde ɗo. Paykun so kunni Annabi Ibrahima. Ha Allah seedi tan nin ila ko woni paykun mo fewi. Allah daali, "Wa laqad atayna Ibrahima rusdahu min qablu." Min okkino Ibrahima peewal makko ngal law. Ɓe nganndi julɗo fof julɗo no mari, kala julɗo aray ko fewɗo. Kono ɗo ko Allah faandi kanko ɓeyda mo peewal. "Wa kunna bihi alimin." Min nganndi kay ko neɗɗo moƴƴuɗo. Min nganndi mo, miɗen jonni mo goɗɗum goo, nelal goo. Donc, ko faameten ɗo, ko en waajo si min hiɓɓa Ibrahima yewtiri mo. No yewtiri baay mum. Hi? Donc, si ɗum ɗo feƴƴi noon, tele ɗo, ɓay ɓe gerdi ha, baay makko indi jooni, ko yaltu. Ka saare. Wata waru mo. Kono noon Annabi Ibrahima waɗi, Annabi Ibrahima ni gasi mi kay ɗo jooni. Probléme ala. Inchallah, en walliniray. Ɗi sanamiji ɗi jokkuɗon ɗo, mi aray ha mi huwondira e majji. Kanka e noon, O yiltitani noon jooni sanamuuji ɗin. Ɓay ko ni woni ɓe majjinde. Ko ɗo noon gere njano o memmini. Ko ɗum waɗi, hiɓe joginoo feeto, ɓe yahayno. Kanka e ari o tawi ɗi sanamuuji ɗo. Ko hollugol tun haray, ko logique woni usude. Ɓay ɓe woɓɓe gonɗi diina min ka na diina hakkille. Ndaara ɗo kanko mo wadde logique. Prouvugol taw, ɗi sanamuuji o, mo wowlinde ɗi. Ɓay ɗi alaa jaabaade, ko on woni? O inni, "Ma lakum la tantiqun." Ko on waɗi on o wolta? Ɓay ko on woni Allaaji ɓee ɗo ɗin. Julɗo a raisonnay, a wowlay, a yewtidete. Qur'aana fof, aayeeje heewɗe ko yewti ko débat on ton. Hi? "Ma lakum la tantiqun." Ko on waɗi yewton? O addan ɗi ñaamete, o inni, "Ala ta'kuluna," a ñaamata. Ɗum ɗo fof ko prouvugol ɗiɗo sanamuuji rewata, ɗi nafata, hi? Ɗi lorrata. Si ɗi wawata haala, ɗi ñaamata. On anndi ɗum ɗo ko o ari o inni, on wolata, on ñaamata. Ɗum ɗo fof ko hollugol, awa, ko ɓe inta diina men, an ko diina ka kakkilta, ɗum na goonga non. Jooni non, ko ɗum Annabi Ibrahima ɗoy. O ari, o hendi, o soppi ɗi fop. O acci sanamuuru njanndu ɗum, o ƴetti himpaarde, o yowi hoore mayru, o fanki. O yahi, o waali. Ɓe yaaroyi tun, ɓe yiɗi sanamuuji. Ɓe inni, "Eh?" Ndaara ɗo faljere. Qaalu, ɓe wi, "Man fa'ala haza bi alihatina?" Ko mo waɗi ɗum ɗo Allaaji amen ɗin? He, Allah. Sa tawi Allah armanu no soppa waali ka leydi, moodi si ko hakkille. Kono ko faameten ko en toro yo Allah fewnu en. Ɓee ɗo ko Allah, ko Allah woni jaɓaaɓe feewa. Si nan ɗon e ɗon, ɓe annda no moodi ɗum ɗo na Allah ni. Na ɓe chrétien ɓe, ko Allah woni fewnaaɓe ɓe. Ɓe jogii ingénieur ɓe. Sa yehi ɗa nawni ɓe opérete, ɓe opéra e ngaandi ma ndin. Ɓen no mari hakke, kono Allah muuyaali yo ɓe gomɗin. Ko ɗum onon e min yer ko gomɗin ɗo, ko en weltano Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓeyden du'a, innen Allah ta oñi men de, parce que Allah no waawi oñinde e sefal ɗo. Ɓee ɗo kadi Annabi Ibrahima ari soppi sanamuuji ɗi wallini ɗa, gootum gootum. Ɓe ara ɓe ne, "Ko mbo waɗi ɗum Allaaji amen ɗin?" So tawi ko an defanda Allah ma, Allah ma o anndi moƴƴaali. "Man fa'ala haza bi alihatina?" Ɓe inni kala waɗi ɗum ɗo, "Innahu la mina zalimina." Oɗo de haray ko tooñoowo. Subhanallah. Holli ko Allah okkata peewal. Ko na hakkille ma ɗin, na faamu ma ngu watta. Donc, e watta ila ko en toro Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en. Wono e haane sa tun goɗɗo ko inni, he, o rewa e majji. Tawi Annabi Ibrahima lo wolno ɗum, ɓe yahi ɓe addoyi mo. Ko hollugol on kadi diina kan na majorité ndaarte. Hoggo ngo fof no jogi goɗɗum, Annabi Ibrahima hoolaaki ɗum. Onon e min, en acca wi'ugol majorité on yaari ɗo. Wano onon ɓe wonɓe West ɗo, so nginni ko majorité on jokkete, he, ara ene huɓini koy. Ɓuri e ka leyɗeele julɓe, sa inni an ko majorité on jokkata, a fewata. L'islam on kañum na majorité o goonga on. Koko wondi ko moƴƴi kon. Si fof waɗi bone on, an ta waɗu bone on. Si fof waɗi moƴƴere ne, waɗu moƴƴere ne. Si hay gooto waɗaali moƴƴere ne, an ta waɗa moƴƴere. Majorité jokkataake. Selen ɗum. Ɓe addoyi mo Annabi Ibrahima. Ɓe inni ene, ko an waɗi ɗum ɗo ɗi sanamuuji amen? O inni lande ndu sanamuuru njanduɗa. On yaali himpaare no yowi e mayru. Haray kayru waɗi ɗiɗo. Ɓe inni, "Ah." Ɓe inni, "An anndaa ɗi sanamuuji wolta?" O inni, "Aha, on reway ko wolta." Tum ɓe inni. Kamɓe tigi ɓe tawi ɗo, ɓe falji. Allah daali, "Summa nukisu ala ru'usihim, laqad alimta ma haula'i yantiqun." Kono hakkille maɓɓe ɗen tawi junnitaama. Ɓe inni, "Ibrahima, an tigi ɗa anndi ɗi sanamuuji wolta. An tigi hiɗa anndi ɗum." Kono ndaare ɗon, ila nden ñande, so tawno Allah no muuyano e peewal, ɓe yiltotno. Annabi Ibrahima, "Ah, ini ɗi wolta?" Jooni o inni, "Afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum? Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi. Afala lorrata." He? Usmon ton, ko ko rewo ton, hara ko wona Allah. Onon on hakkilta. Ɗiɗo goɗɗo ari soppi ɗi geri ɗi kala ko faala. Ɗi wawaali hay wulta koye mum inna goɗɗo tappi ɗi, goɗɗo soppi ɗi. Hi? Onon kun ɗo onon e rewde. Ila nden ñande kon ɗum tawi ɓe yamonike. Ndaare si keefeero kañum inni defanday sanamuuru. Ko honno an a julɗo hannde? Goɗɗo sabitirɗo diina, diina kan hara suusa wolde. Hannde en jogii julɓe taafenɓe, ɓe jotto ɓe abina diina kan. Ma ɓe jodda e abinooɓe diina kan. Wallahi, no woɗɗo ko mi faala antinde jama men on. Mi yiya woɓɓe no waɗa comédie, hara ko haaje Qur'an ɗen. E julde nde ɓe waɗitata, yo ɓe accu ɗum. Mi addana exemple, wano enen ɓe wonɓe Occident. Wano min ɗo foti, ɓay mi ari Occident. Si mi hootay ka men ton, mi nattana ɓen ton, na yuppugol tuuba, na tufugol kodi, hi noppi an. Waɗa jolokooji. Tawi aro Amérique ɗo taw ko civilisation to ɗo mi mii. O ɗo tun mi naɓanta yimɓe men ɓen. Ma tami aro haa ɗo. Mi yii labitaneji no darna. Mi yii ingénieur ɓe. Hi? Mi yii magasin ji. Min mi tawa ko mi yaw to mutta. Tawa min ko mi heɓi ko mi nafara, ko mi importana yimɓe o. Ko dancing club mo mi yiɗo labaɗo, mi yaha mi waɗa on ɗon ko fulawa amen. Ma mi waɗa on ko centre amen, min hara mi woni bonɗo, mi woni lorrowo. Foti si mi ari haga, yo mi ndaara on ɗo labitaneji moƴƴi ɗo, mi andi yo mi darnay to labitane. O, ma mi soda ɗo ordinateur ji, mi naɓana ɓen ton. Ko ɗum mi duwa wadde. Kono hande wallahi, comédien ɓe men, kamɓe ko aaje Qur'ana ɗen. Ko piiji bonɗi. Ɓeɗo ndaare ko sanamuji ni. Hiɓe faala defande sanamuji maɓɓe ɗin. An noon tawa hande an a julɗo, ko yo woɓɓe aybin diina kan, tawtaɓe e mum. Ma an tigi aybina diina kan, waɗa comédie e aaje Qur'an ɗen, ma e dewe ɗen Allah ɗe, subhanallah. Mi yeeto en ɗo, min, no kasa, wonɓe e ndar, woɓɓe goo no ndaarde hara na Amérique ɗo woni. Wallahi, miɗo anndi star ɓe kelɗuɓe, ɓurɗo nantude nde ɓale ɓen ɗo. Ko julɗo, kono buy annda ko julɗo. On ɗon ɓe haɓɓito ɗo, waɗa filmuji o sali. Mi ala wolde inde makko nden ɗo. Kono mo yehi ɗaɓɓiti a yi'e. Par ce que woɓɓe goo wonde sa wolani ɓe. Na o exemple moƴƴo, kanko tigi mo iriti ɗum. Kono julɗo ɓurɗo nantude nde, ko rejeté ɗo contrat mo 50 millions dollars. Ɗum kay na ko duuɓi 10 ɓaawo ɗo. Ɓe ini mo yo tourne film, o wona o caractère ɗo. Ko tawi ko caractère on ɗum ko wongol gay, o inna kanko, ko ɓe worɓe, jomboɓe worɓe. O inni ɓe o wakkilaki. Ala ko ɓe gerali. Ɓe inni ko an tun qualifié. Ko julɗo nantuɗo nde hay neɓal ɗo. Ala ko ɓe gerali. O inni o wakkilaki. Ha on tuma Oprah, ɗen fof ɗen andi Oprah. Ɓaleɓe fof, ɓe inni an a lorra e ɓaleɓe woni. Signe o contrat heɓa ɗi mbuuɗi, sa faala, sa ala haaji mum waltoɗa ɓaleɓe ɓen. O inni mi sali. O inni kanko o fuɗɗanta ko ɓaleɓe rôle bonɗo. Na fi mo Hollywood, na fi ko nantuɗo inde, ko stand-up comedy o wonta. Kanko o fuɗɗano leñol makko ngol ko boni. Après o démissionni sa. Ko yahata duuɓi 6, duuɓi 10. O yalti e ɗum o. Wonnoɗo number one. Neɓaali o arti kadi ha joni ko number one, Amérique ɗo. Ɓalejo julɗo. Ko na inde julɗo jogi. Kono ɓiɓɓe makko fof ko inde julɗo, kono buy anda. On tuma ɓaɓe gerdi ha moƴƴa, ɓaɓe gerdi ha satti. Ɓe inni mo ene, ko woni waɗi tourna o rôle ɗo? O inni ɓe, "Hari mi tourna o rôle ɗo, min ko mi julɗo." Ɓe inni ko a julɗo? O inni hihi. O inni min diina an kan no haɗi ɗum. Ɓe inni diina ma no haɗi ɗum. Ɓe inni a meeɗa men yeetade ko a julɗo. O inni hihi, mi wolnali on ha hande. Ɓe inni a fiima a yaray ka? O inni wala. L'islam on ko diina moƴƴo, ko ɓayno mi feewa. Mi aamu wigo ko mi julɗo ha ɓe ina ndaari no julɗo wayi o fiima o yaray. Kono ko mi julɗo. No woodi o sali o tournali on rôle ɗo. Ha Oprah en fof o ñaaɗani mo, ɓe kambani mo, o acciti. Ko yahata duuɓi 10, o arti fewndo kadi mo jeeya e meilleur ɓen. Hay ko o ɓalejo wara ɗo, somo wanno, on no ɓurno nande inde, o ɓalejo wara Minnesota ɗo. Ko somo wanno on, ko no ɓurno fotude. O ɓalejo ɗo. Yimi yiya toon ko mi faala waɗa sa woni ɗo. Neɗɗo haɓay ndimo. Enen yo taw yo Allah dandan, hara ko min naɓanten piiji bonɗin. Ok, ɗum ɗo ko ɓalejo. Ni, mi addana en hande yonoɓe, ɓay ko ɗo on tigi woni Amérique ɗo. Ɓalejo on ɗo on no, comédien on ɗo pakistanejo. Jogiiɗo inde julɗo, nantuɗo inde. On neɓal ɗo, batte ɗum ɗon, o tourni ɗo, piiji, o waɗi du'a, o waɗi pagaye, fii ka du'a. Wallahi, comédien ɓe ɓaleɓe julɓe fof kambanno taw fijirdina kam. Fewndo ɗo kadi comédien ɓen ɗo, nantuɓe inde ɓen kum pay kum pakistanais no jeeya mum, pay kum indien, d'origine indien. Ma pakistanais ko julɗo, ko inde julɗo joyi koy. Fewndo mo jeeya ɓurɓe nantude inde ɓen ɗo. Wallahi, comédien ɓe ɓale ɓen julɓen ɗo, e ɓe wona julɓe ɓen taw fijirdina kam. Ɗum ɗo woni ɗiɗi. Ɓeɗo fof lawa yettade inde maɓɓe, kono sa yehi a Google, ɗaɓɓita, mi yiɗa wowlugol ɗo, par ce que wonde si mi woli, woɓɓe ko, ɓeɗo na ɓe exemple sowno o. Tati, Arabujo julɗo, oɗo a yiya mo CNN, yiya mo canne fof. Kan kadi, ɓe yanno ɗo, ɓe inni yo tourne film Annabi Isa, o inni o wakkilaki. Ɓe inni kono an ko a julɗo, a holaki Annabi Isa ko Allah, o inni kono miɗo hooli ko annabajo. Menen julɓe mi waɗi ta pagaye annabaɓe. Subhanallah. Oɗo hay ka CNN, ɓeɗo fof ko nantuɓe inde e nder Amérique ɗo. Tenti ɓalejo on ɓuri nantude inde. Hikki kumpay kum Pakistan en hikki o Arabujo ɗo. Joni noon enen ɗo yiya Pullo Fuuta, ɓiɗɗo Pullo Fuuta. No waɗa pese, hara ko ayaji Qur'an nden o fijirta. O waɗa julde, o waɗa pese, hara ko julde nden o fijirta. Subhanallah, no hersini. Ɗum watta goɗɗo waɗu exemple moƴƴo. Yiya ɓiɗɗo Pullo ara ha Amérique ɗo. Kanko yiɗo ko foti o, ko moƴƴi o, ko kotani e yippugol tuuba e jolokoji. Ko ɗum o heɓi ko naɓorana en enen Afrique. O yalɗo civilisation moƴƴa. O yaali ɗo respectugol rendez-vous. O yaali ɗo wallitagol miskinaaɓe. O yaali ɗo janngol heɓa diplôme. O yaali ɗo wallitagol. Kanko taw ko ɗi piiji bonɗi ɗo naɓanta en. Yala. Donc, waɗi sala wol ɗum ɗo. Ɓay Annabi Ibrahima soppi sanamuuji maɓɓe ɗin, ko honɗum ɓe heɗi? Yaafe mi ndaara leer nde, leer nde muutike. Kisan ɓe moni, ɓe dari defandegol diina kan. Ko duwano mo sabiti diina kan, hara en defanday ka. Si en waawatan ɗon, bete immoɗen ɗon. Awa, hara en jaldal ɗon e makko. Nde mo aybina buumagol, nde mo aybina sunningol, nde mo aybina hoorugol, nde mo aybina juulgol, nde mo aybina juulɓen kala juulɗo. Min na accu, so jaɓaali mi immo mi yaha doy. Kono hannde ko enen tigi woni e aybinde ɗum. Ko enen tigi woni waɗde ɗum. Taafeyagal e jaasusiyagal. En sirti e mawɓe men. Mawɓe men ɓen piyano, ɓe haɓɓa, ɓe wara, kono wallahi ɓe jaasinaali diina kan. Mawɗo pullo, so a yiino mo, himo jogii gurun kun, himo jogii satalde nden. Hi? Gurun kun e satalde e Qur'aana, ko ɗum anndire mawɗo pullo. Subhanallah. Ɓe hoortanoke. Kono hannde ɓiɗɗo pullo, rewɓe ɓen kay, ko yiɗaa mo jogii tiggaare nde. Ko wiyata tiggaare nde timma, kono mo jogii nde. Ko ɗum annduɗen hannde suɓa haalaaji e wolta. Subhanallah. Ɗo ɓee ɗo ko heeferaaɓe. Kono ɓe ni tawi monike. Ɓe ni qaalu, ɓe ni harriquhu, sunne mo. Wansuru alihatakum, wallon allaaji mon ɗin, in kuntum fa'ilin. Ndaare de rewowo sanamu, tawa defanday ko makko. An a waawata defande Allah subhanahu wa ta'ala. An ko ya aybin Allah. Jooni noon ɓe inni jooni tigi tigi on ko maa ɓe sunna Annabi Ibrahima. Ɓe mooɓi ɗe nganndi, ɓe huɓɓini yiite. Inchallah tan on laawoto woni. Ɓe anni ɓe bugi ton Annabi Ibrahima. Haray ɗon anndi mi diwi piiji buy ko qissaaji ɗin, kono miɗo ko ɓay en faala yawnaade. Ɗo ɓe Annabi Ibrahima inni no accu ɗon, Allah no reeni mi. Kono ɗum ɗo mi vérifié al, kono no filla qissaaji. Hi? Mi ndaaraani ɗum ɗon woni Jibril ari inni danday mo, wallitoto mo. Annabi Ibrahima inni no, accu ɗon, Allah no reeni mi. Ɓe ƴetti mo, bugi mo ton, ɓay bugi mo ton ko on, ko Allah wallata. Ko Allah tagi yiite ngen. Allah daali, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wonu ɓuuɓol e kisi e hoore Annabi Ibrahima. Allah sinno ɓuuɓol tun, no gasa o formayno ton. Sinno kisiye tun, no gasa o sumayno. Kono jilli, kanko tawi yiite ngen no hawrani mo tun. E nder fillayeeji goo, nden ñande yiite ngen waawano defude leydi ndi fof, kono inchallah, ko hollugol en tun Allah sino faala. Hay so ɓe okkima ka yiite ama a sumata. Allah ko faala watta, an darano mo tun. Ko kanko o bajjo e nder saare nden, kanko bajjo. Hi, ko pay ɗum kadi. Haa Allah daali tigi, "Wa aradu bihi kaydan fa ja'alnahumul akhsarin." Ɓe faalamo, ɓe fewjani mo, mi watta kamɓe ɓuri perdude, kamɓe ɓuri jaasude. Ɗum ɗo o qissa Annabi Ibrahima, inchallah. Kono haray tan on muutike. Ɓay ɗon neeɓoyi ɗon seeɗa, en continue qissa on janngo. Après haa Annabi Luutu gomɗinoyi mo kañum. On anndi Annabi Ibrahima e Annabi Luutu ko saa'i gooto ɓe nawa, inchallah. Janngo en ngantoɗo qissa on, yewten fii layya on, yewten ko philosophe ɓe woni e wolde kon, yewten fay e men wonaaɓe gineɗe ɗe leyɗeele ɗo. Koko wiyetee les athées ma athéisme. Inchallah, en yewta fii ɗum. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ñinno e konngol tawhiide. Yo Allah waɗen wootinɗiɓe, ko mawɓe inni kon, julɗo ko wootinɗo, yo Allah waɗen wootinɗiɓe. Yo Allah waɗen juulooɓe julɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗen ne'anto e mawɓe men ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗen yurmeto e fayɓe men ɓen, wawɓe newde fayɓe men. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsike en hollugo goonga on, o arsike en jokkugo goonga. Yo arsike en hollugo fenaande e meere, o arsike en woɗɗugo fenaande e meere. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, kala tawɗo no nawni, ma no jogii nawnuɗo, yo Allah ndikkinan ɓe nawnuɓe. Si ko nawnaare hakkil, si ko nawnaare ɓanndu, si ko nawnaare miijooji, yo Allah ittan ɓe nawnaaji. Yo Allah waɗa subhanahu wa ta'ala, yo waɗan ɓe neweende. Kala tawɓe hino jogii no huli wirtere, yo Allah surru ɓe. Nden tori Allah subhanahu, kala tawɓe no huli, yo Allah ittu ko ɓe huli ko, yo Allah holnu ɓe. Nden tori Allah subhanahu, yo Allah ardin ka men to nafooɓe. Yo Allah ittan en lorroɓe ɓen aduna fof. Tentini ka men internet on alaa e coppirde moƴƴo, inchallah, en darto ɗo. Janngo en continue o qissa ɗo, inchallah. Ɗe balɗe fof en continue qissa ɗo. Nden tori Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko fajje woni ko yo yaafe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.